yimɓe paama wonde hannde aduna o woni heen ko hare mawnde hulɓiniinde nde ngannduɗaa wonde nden hare momtiino ni won leƴƴi momtiino wonni leƴƴi jawdi walla leƴƴi yimɓe e koye mumen aduna on jiiɓi no feewi e weeyoji walla berte leydi walla donge koyno donge Europe donge Amérique donge Afrique donge Asie ko way noon ɗen fof ne jogii nguurdameejo mumen ne jogii ko keerori ene jiɗi ɗum ɗon tabita ɗum ɗon laato so ɓe jiɗi ɗum noon alay sago ɓe darno ɗum ɓe kaptono ɗum si ɓeeto sahaa so jiɗi wadde noon e leyɗele mumen gasata so wona ɓen janoya e maɓɓe hande wonno Europe yiɗirta wuurdude ko ma nokkoya hunde Afrique joni holno Afrique naaɓe ndenirta hade Europe naaɓe bonnude ko nokkata ko ɗum ɗon ko ganduɗen wonde ala fof bawɗo heedande en heen so wona enen Afrique naaɓe ɗum ɗon noon noddi ko namdal gendiyankewal ngal alay sago enen janngoɓe gaay walla ni hay janngoɓe toon sibu tippude ndi ko wootiri tippude janngirde ndi kodi wootiri systéme o goto ko systéme gonnoɗo gila adana on woni ha joni alay sago yimɓe paama wonde jangde nde jangten nde ko mbawɗen famde nde ko fof ko mbawɗen heen famde fofof alay sago ganden wonde eɗen ŋakka jannginde en gendiyankagal tigi riki eɗen ŋakka jannginde en gendiyankagal holi enen en aɗen jiya hande janngowo ɗo hayɓe doctorat muɗum anda histoire Afrique haydara saalni ɗum Elhaji Oumar en wawi haalandemo honde jibina holde maayi wawa haalandemo golwolɗe sa ngabbi nanaɗa haala laamuji Dia Ogen ganda hen haydara wona kamɓe fof yaaruɓe banggue tariki ɓene gasa tawan kañumen ne laaɓa ɗum tigui rigui so tawi ko toon jaari kono wawa hisanden walla fewnitanaden wonde jannguɓe ha keɓen doctorat hay sinno mbatten ko gande goɗɗe mbaɗen chimie ko way noon taw en ganda e hunde tariki meɗen ko ɗon gendiyankagal fuɗɗoto alay sago ganden holi enen holto gummiɗen ganden hol sato e nder mum gonɗen ganden hol ngaluuji e dow mum yimɓe jooɗi ganden hol dawriwol leƴƴi leyɗele meɗen e laamuji meɗen alay sago yimɓe kumpito ɗum ɗon woni namdal gendiyankewal ngal kalan ɗen naane ɗum ɗon noon en janggata ɗum école ɗum janngaten ɗum ko ene waɗi nokkuji mumen won winduɓe heen noon heewɓe won winduɓe heen sen ƴewtima bindi kewɗi ko fate africankagal ma en taw heen won dente goɗɗe ɗe mbawi taw ɗum heen wonne pelle goɗɗe ɗe mbawi taw ɗum heen kono ngal hakkilantagal alay sago yimɓe ƴeewa ƴellide ɗum sen ƴelliti ɗum saaha en miijota ko wonde laamuji jaɓɓaki en walla goɗɗum eɗen mbawi ƴettude peeje ɗe ganduɗa wonde enen gaddana en wawde gollande Afrique ɗum ko yennore walla ko way noon nde kuccinmi enen jannguɓe gaay walla jannguɓe heɓɓe won seedanteje kono wona enen tan jannata heen ma en jennu laamuji meɗen toon nen sibu ko haalte hen ko goonga ko gertogal ko ɓocconde joni noon laamuji ɗi jannata hen ko gueɗel ko laamiɓe koye mumen ngala hay gendiyankagal gotal sibu sen ƴeewi hol heƴani sibu sen ƴeewi hol darde maɓɓe e holno ɓe gollorto soɓe laamima en gandat wonde ala gendiyankagal ala yidde leydi muɗum eɗen jiiya laamiɓe laamo ha gasno tawa mahani hay hunde ko faate jangde tawa ɓeydani haydara ko faate jangde holko ɓeydara ko faate dawrugol laamorgol faate subgoji so ngari eko way noon
ɗum ɗon noon wadde peloje koye meɗen koye maɓɓe kadi kamɓe alay sago ɓe paama wonde gandal sohli ko fooyre kadi ko noon ɗum wano ko ɓooyi ayi nde Égypte huɓɓi fooyre nde Europe naaɓe gummortoon ngara janngude Égypte ko woni joni ko woni joni Europe yimɓe gummon jaha toon Europe naaɓe gummota ngara janngude toon ewo nde Bagdad huɓɓi fooyre ko noon haa arte jawnuuji kesi nde Tumbuktu huɓɓi fooyre ko noon nde Pire Sañu-Cour huɓɓi fooyre ko noon wadde ko pooye tan pooye alay sago laamuji joni ɗi nen paama ɗum ɗon poti huɓɓude fooyre fooyre nde noon alay sago nde yetto on tolno sibo aduna goɗɗo sen jiiɗi fodde ɗum alay sago yimɓe tinno koye sibu toon enen tiiɗi hande gaay sen jetti Paris ɗo gonɗen ɗo Paris woni wuro ganduɗa wonde ɓuri heewde hiisiyankoɓe so sen kisodirima e ndi mbaadi sen ƴeewi no foti hiisiyankoɓe gone dow wertago sen ƴeewi ngal ɗon jerodiral ko ɗo ɓuri firti ko ɗo hiisiyankoɓe ɓuri kiɗɗodirde ewo ɗum holko addi ɗum ko université noon Paris ha keewi sa ummima e ɗum ɗo tan naata ko université goɗɗo fof ne ƴelliri hiisiwal institut nanɗa ne wiye IHP institut Henri Poincaré ko hiisiwal e ɓalliwal ɗum ɗon fof leyɗele ɗe ne paami ko naftata ɗumen en mbaɗi hen kaalis ha heewi ha yoni ene jappi noppi en keɗoɓe hay sinno saaha mbaɗata hen no fotiri ni kono kam guittan ɗum gueɗal tigui rigui guittan ɗum teddugal eɓe jogui académie des sciences soɓe jii hiisiyanke walla ɓalliyanke walla fanniyanke goɗɗo laabtuɗo ganduɗa wonde waɗi golle mantiniɗe ɓe nawa ɗum toon wiye wonde kañum ko jagorgal nder hen ko jaalal e nder ngal ɗon duɗal hokke woni wuneji e koye noon ɗum ɗon noon ko ɗen duuɗe hay sinno potani noon hewde doole to fuɗɗorde kono kam jogoɗen pellital wadde duuɗe baaɗe hon noon e nder leyɗele meɗen ma en mbaw fottude woɗɓe ni ɓe gona e ɓiɓɓe meɗen yaaɓen jalti kono ma en mbaw fottude ɓen kam ɓen nene jogo hakkilantagal gendiyankagal wawde wiide wonde hay sinno min ko sabbi min toon ko cabbi hay sinno ko ɗum mamin mbaw yaade min ƴeewa mahoyde toon fuɗɗoyde toon duɗal ganduɗa wonde saabu min ɗacci ko sukaɓe min ɗacci ko woɗɓe yiɗɓe ɗomɗuɓe gandal nayeɓe min ɗacci ko caɗele min ɗacci ko dundu nde ganduɗa wonde amin poti ɗum soppude lewde min ɗacci ko jirɓanɗe ɗe min poti fiide tuufeje min maha min ɗacci ko yimɓe ƴeewɗen gueɗe fof mbiya wonde eɗen jogui toon liggey mo poɗɗen liggade gendiyankagal saabu aduna o no yehirta ni ko haare mawde woni ɗon nden haare noon alay sago yimɓe paama ɗum tigui rigui joni noon an no mbiruɗa ni ko yimɓe goppi toon ko fof ɗiɗo goƴaji nan ɗon kono won ganda goto meeɗi wiide Afrique way kono beelel tokosen on petit ruisseau occupé par un gros poisson so tawi natti wonde maayo ko on petit ruisseau liingu manggu woni hen kala ko jibinani toɗɗo kono ndiɗo leydi yarata yeeso teɗen gandi les vieux routinier la mawɓe nayeɓe ɓe ha gandi koɓe woɗɓe eɓe jeeyi ha ɗo ɓe keddi ha ɗo ɓe jetti ko jibinte ko jeyaka e mabɓe ko yaltani e ƴiƴam mabɓe ko ɓen ɓe jiiɗa ɗumen hono ɗeɗo leyɗe mbawata ɓeydorade hono ɓeɗo leyɗe jara yaru yeeso hono ɗeɗo leyɗe mbawa forude heegue forude ñawu forude homo binnaw ko saɗen mawde woni ɗon saɗen ndenene ko honone walla ni ɓuura caɗele keddiɗe ɗe ɓe mbiyanɗen wonde hay famde ɗum ni satti haala noon kam jabdade ɗum kam ko hunde nde weeɓani heddi ko yimɓe mbaɗa hen miijankagal mumen yimɓe ƴeewa holno yimɓe ɓosirta ndu ngel ɗon beelel ngel ganduɗen wonde no waɗi lingu ko adi fof ni ngun lingu saaha wona lingu beelel ko lingu maaje kaɗɗe sori to yulfitoyi gaay ene haren toɗɗo liigon so gasni kadi lelo
saha noon linguni ɓorno kadi wucce ɗe ganduɗa wonde ne wawa ɗum wurde wonta lingu beelel kam e hoore muɗum kono ngun lingu no wayni hamnade foof eɗen gandi wonde saha ko filñitere mawde wawi ittude woni gaɗe te filñitere mawde ɓurde mawnunde sahande wona bonnoyde kaake heloyde ɓale kono nde fuɗɗorto fof ko helde ɓale nderiwe e nder hakkille neɗɗo haɗore walla kaɗoje neɗɗo o famde tigi rigui hol ñawande probléme de conscience hande sen ƴeewi min kam ɓuranmi wawde wona ni felde kono ko sifade ko sukaɓe Afrique naaɓe hande hol hakkilantagal meɗen tigi rigui e hol darde meɗen tigi rigui e nder Afrique hol yiyande meɗen yiyande africaire hol yiyande joguiɗen taw tugniɗen koye caɗele meɗen tigi rigui enen ɗe guurɗen ɗe sen ƴeewi hande Afrique naaɓe ene keewi to batte ɓalli e walla to jibina kono yiyande africaire nde heewani hakkillaji meɗen no feewi addi ɗum noon ko jangden yimɓe kalanno joni nde jangde ko mahtoto hakkille neɗɗo hokka ɗum yiyande hesere no wawi yirde lappi no wawi yirde sato e ko way noon no wawi yirde cañu ko woni yeeso muɗum ko no wawi siɓorade ɗum no wawirta fellidde ko waɗata e nder gurdam muɗum enen nden jangde hande ko ɓuuri hen hewde wona jangde henanide Afrique sibu sen ƴetti yeru Sénégal ƴeewen baɗon Senghor janngunoɗo ɗon neɗɗo mawɗo gandaɗo hakkille muɗum ko hakkille baɗɗo fayida so yaltini hunde a yeeɓat so haali hunde a heɗo holko nafi Afrique e dar nafani Afrique wadde omo jogino hakkille moƴƴo kono hollaka to foti holletto jangde wonno caɗele makko so jangguino hokkama yitere Afrique naji foti jogande o nafanno Afrique siko hakkille makko ene sañi omo jogui hakkille moƴƴo ɗum ɗon woni caɗele meɗen so ari noon no lewnirta ni ɓiɗɗo Sénégal naji jibinaɗo fof wiyani yiiɗi wontude Senghor ene yiiɗi rewde lawol makko hol ene yiiɗi ñemtindemo e on saaha wadde yontaji kewɗi nder Sénégal wona yontaji ɗi fof wona yonta fof kono e nder yonta ko seeɗa hen gonata faamoyoɓe mbasa rewde e ngol ɗon lawol kono ko ɓuuri hen hewde e yonta he e rewata ko yidde wontude Senghor ete Senghor woni mbaɗa ɗon mo ganduɗen wonde mi ƴettu yer Senghor ɓe jogui hen droit goko séréer ɗiɗi kadi ko waɗi ko mbiyam go wona wadde ɗo serragal ngal tan omo jogui kadi o waɗi ko waɗi ɗo ko o waɗi Afrique walla o juumi e golle makko ɓe ganduɗen wonde jumre nde ende heewi doole en fakir nde wawata ni yaafede sabu président Mamadou Dia eyyi joguinomo kañum haqqille mo mbiyataɗo o andi Afrique d' abord koma yimɓe ceera e heege ceera e ɗomka ganda koye mumen so tawi gandi koye mumen ceere e ɗomka ceere e heege ceere human binnagal ko nder leydi yarata yeeso kono noon ɓe mbiɗa keblimoɓe ha wona tan sooti omo lewñana Afrique goto fof jibinaɗo yiiɗa haaldude Français no haaliri ni ɓonno no woniri ni wona ko woni ko ya Français jokkodira e tubakoɓe nde ɓeɗon keblunomo e ɗum ɗon gandi oɗo joguiɗo haqqille moɓe tufani e mum o addi haqqille mo fonno jangguinede kanko intellectuel o eywa ɗon noon kamɓe e koye mabɓe ɓe telbini on ɗumne e jeeya ko nawri hande Afrique ɗum noon Pullo Gaynaako mbaɗa wima de bandiraɓe nana berlo eɓe mbiya ɓe belti e yewtere saabu eɗen gandi ko direct eɓena binda ɗo henna love goto fof ne yiiɗi ene welti en mbiya bandiraɓe heeɗiɓe min dokkani on liiji taɗɗo kalɗon kono emin calmino so gongol ari bandiraɓe liiji direct mbaɗa wawa haalde makko haala ka eɓe ketto ko no fewi no fewi bedlimo ɗo henna like walla m no fewi no fewi
emin belti hen no feewi joni noon ha hannde ɗe yati nde yimɓe ɓe nganndi Senghor ko lewñinaaɗo Mamadou Dia ko haqqille mum ko udditaaɗo nde udditaande ko ɓesgu meeɗen yimɓe men haalpulaar en seernaaɓe meeɗen e gonɗinnoɓe Senghor ndendi maalde piimo e leydi yati wona ko babam wiyata ko Allah rokkata tet kono neɗɗo nawtande hoore mum ko rokkano ko sa nawtani Allah ko rokkuno ma ko o rokka goɗɗo ndewa hen ha tampa donka hedde ndeke noon nde yimɓe ɓe mbaddi complot liɓi Mamadou Dia dokki Senghor ɗum firti ko Allah rokkunoɓe ko ɓe nawtini Allah rokki Senghor yaadi hen ɗum no waɗi leñol ngol ha hande abbo ha hande ngol ronki fewnitade hayso tawi ngol ari hande e laamuji ɗi jiiɗen ɗo ɗi ko haalpulaar en ɗiɗo kaɓata Makki e Aissata Tall ewa ko haalpulaar goto fof gani yiiɗi hebde lefol heddiɓe ɓene kadi kañumne keedi bangi ɗum ɗone ha hande holnde ñawande bandiraɓe teddu sehlaɓe holno mbawɗa yirude yiyande mo wona dawriyanke kono mi weltima no fewi ko kalɗa ɗo haala Mamadou Dia e feññinde ko wadde Senghor ko sibu si an aɗa humpiti ɗum no fewi te no kaldirɗa ni min nene ko noon pamirnomi tigui rigui ma jokkitanam sen gasni ɗum ma jokkitanam kana haala no fewi e no mbirɗa ni ko noon holno yimɓe poti hol yiyande yimɓe poti jogade ay ɗo joni sen pawi ngal ɗo namdal beddima ngal en namdimi yimɓeɓe ma nan mbiɗomo wonde garega ko politique firtani wonde Makki haɓatayi Aissata Tall firtani wonde Aissata Tall haɓatayi no Makki haɓirta e Khalifa en mi felanima miñum Senghor ndeldi ɗo joni on message yomi heeɗi haala ka weltima no wiye Sengane Sarr o miñum Senghor miyam Sengane nafiyo ate voilà joni ɗo salminaw joni noon ɗum ɗon ma wood yiruɓe ɗum ma wood janguirɓe ɗum kaɗon haala wooda woɗɓe mbiya ala ɓaare sees hunde foof en jogui to iwri hunde foof en jogui daɗɗude muɗum daɗɗude ko ni wayi on gone leydi wonno tampinireno ɗon aɗa hokki on laamu oɗon no ciforɗa ni nawtan laamu ngu oɗon nawta ɗum e bone lurodiral hono no wano ni waɗi analyse ma o yooɗi silo ngo mbaɗɗa ngo ngo yooɗi tanne sibu jiɗɗa wiide wonde ko kewno nden wone kewtude joni ɗum tan wone kewtude joni ewo joni hol hen yiyande Afrique min somi ƴeewi yiyande Europe mi wiya wonde mbaare sees ko politique goto foof o ko Makki oga Aissata Tall o to ko Khalifa oga ko politique ko leydi yoɓe kam somi ƴeewi yiyande Afrique mi wiya wonde dartoɗe seeɗa eyi Makki nde laamuto laami koye woni daɗɗude wonko tawi o laami o tawi ɗon ko cimtol mawgol juutgol jangol noon ha to Dia Mamadou mo kalanɗen nane o on saaha ɓaade wayi noon enen nene wonno mbawɗen faamirde ɗum ko wona tan ƴettude yiyande nde gay wiide wonde ala yoɓe kaptan ɓaade ɓe ko politique goto fof ne yiɗi eɗen mbawi faamirde ɗum eɗen mbawi lelnirde ɗum e woni yiyande nde ganden wonde Sénégal naajo ne wawi yiide ɗum tawa tubak wawa yiide ɗum sibu kañum ene humpiti taarikh o ene humpiti gurdam ɗam ene humpiti hol caɗele gonnoɗo ɗon mbe sikki nden yiyande nde fota joñede sibu ɗon ko namdal bangal fayida kono ko tingal no fewi sibu sen te ɗon sen ƴewtima ɗum tigui rigui ma en taw ñawanɗe wona tan hande Sénégal walla élection ngaji garɗo ɗi ñawanɗe Afrique kewɗen goni hen ko namdal wonde hakkude liberté e hakkude gueɗal gongal ngal en mbawa mato innude en wayata jogani ɗum inde
liberté woni tan wi tan dimankagal wellitar tan wellitinde ewo walla jejjiten wellitar ndeser wooda ko yimɓe ƴeewi ewo enen fof jiɗɗen ko aroyde e jamanu e gonka ganden wonde eɗen jogii wellitar mawde wellitar waawde hokkude en no guurdirɗen goto fof neɗɗo fof waawa hokkude ɗum konngol waawa hokkude ɗum waawde wadde waawde wurde waawde fellitande hoore muɗum ko yiɗi wadde ko waawi wadde kono sahaa wonto wellitaare neɗɗo o tan wonto bonnata wellitar rende holto wellitar rende woni ewo ɗum ɗon noon wadde alay sago yimɓe paama wonde rendoji kadi en goti toon makki e o to mi yiɗa haalde heen ko mi wona dawriyanke kono tan eko ɓuri huɓtidinde yoɓe paam wonde cagge baɗanoɗe yimɓe poti janngude heen sibo o sahaa so tawi tan e dow inde wellitaare en jehi en mbaɗi saggere hon nde ɗon leñol ngol ne waawi waasde yaafaten wadde kala ko mbawɗen hormade wellitaare alay sago kadi yimɓe konmo ƴellitaare leñol ngol haala mumɗo mi renti seeɗa mi jokkata Aissata Tall ko banndiral debbo bamma ko min sehilaɓe minen liggodi koye yimɓe ɓurɓe yidde ni o jeeya kanko Ba Moussa Tall o jinnani kam nde mbaɗmi film o en 1980 Allahu bar Allahu bar ɗo ministére de la communication ɗo mbaɗa andi mo mbaɗande ko soko jannguɗo debbo pinɗo dariɗo kadi ngendiyanke mo yimɓe korsini makki mi annda ɗum makki hayndi woni ministre mi meeɗa nande ɗum ko makki kone fuɗɗi wadde campagne tan nanmi ɗum no heɓiri ni kadi welimi onno komi halpulaar ewa joni noon so tawi leƴƴi ɗi fof ndenti hannde jiɗi ittude nguɗo laamu ngu makki jogii ala koɓe ittirta so wona ko halpulaar en mbewi potani heɓde laamu sabu laaminoɗo gonnoɗo seeɗer o seeɗeraɓe mbiyaka laaminoɗo gonɗo o wolofaɓe mbiyaka makki laamimo wiyamo halpulaar en mbewi joni noon kanko Aissata Tall ko halpulaar e parti mo wonno parti gadiɗo woni PS o yi bandi kon wonɓe toon ɓe saabu halpularagal makko kaɓi momo ha jaltinimo parti o waɗi créé parti makko ala ko ittimo toon sona ko halpulaar joni noon so Allah waɗi makki heeɓi laamu omo jogui parti makko goonga sanno min ko sagam ko yo jokkodire makki o wiya aha liggorɗen comme bandira debbo joguiɗo walare mawde tidniɗo cuusɗo annene kadi ka gorko keɓɗo hande laamu cuusɗo nden ko ni noon jiɗmi ndendiren mami walle yimɓe fof mami noddu ngara gonda e ma sabu sawru ndu Mamadou Dia fiyanondu ko ɗum ɗon jiɗɗen fiyeede nden koni on saa so mbaddino campagne yooɗat kono noon halpulaar mbi nayi tati meeɗi rendude nagge ɓalewe nagge sooye e nagge ranewe kanji dawdata mbaɗo taktaki aɗa yiɗi songude ɗi tawa hawre nagge sooye nge e nagge ɓalewe nge ene gayenna walla nagge ranewe nge ene gayen ene ñaama e soɓo ƴul nagge ɓalewe nge yehi heɓi ɗayenna mbaɗode tawi mo wiyayi nagge sooye nge e nagge ranewe nge de nan mbima ka ɓaleejo e mbima ka maccuɗo maɓɓe ɓe goni koye fewjandema nagge ɓalewe nge tikki janngode dawete sali dawdude e majji dawi bange hawre mbaroni wari yehi ha weeti nayi ɗiɗɗi kadi gonno sooye ngene kadi fayi bange ranewe nge heddi ga o wi an kam yi nagge ɓalewe nge no wi ala miyani o wi gen ko tikkuge sabu ko ranewe nge wiyannoma ko ane makko fof o wi ko maccuɓe sabu ana ran wani no way ranu ni wonno ko rani fof woni ko ɗo kange sooye ngene nge mettini janngo nge dawi bange magge nde dawi bange magge mbarode hawre makko warimo weeti dawti hawre nagge ranewe nge wari ɗum e ko ɗum ɗo noon woni ko wonata ɗo joni soɓe ndendani ɓe kawrani so tawi ɓoccitimo kamɓe gitti ko Allah rokkunoɓe koɓe nawti alamama ƴeftano kartal min wadde milité
koye e Mamadou Dia ko on gandumi ko on gowmi ko min adi wadde premier reportage makko nde o yalti kaso eywa ɓesi ɓoccitade mi kono hitande nde waɗa libéré nde ko nde min adi wadde reportage makko nde o yalti kaso nde e defte makko kala ko windi o ara hollam ha gasi parti makko gonɗo e nder Dakar cellule mabɓe gonno ɗo o noddamo wiyomi armi artoɓe mbimi ala e defte makko fof ala ndemi ala prix de la liberté le militant do national militant do militant wiyete ko militant do cermondiste mi yejjiti tan nanɗo e ni anani mbaɗa andi mo no feewi mbaɗa woowi mo no moƴƴi mbaɗa andi idéji makko min sakkiti sodande mo wutte julde taski ewa kono idéji makko mbaɗamo lapidité sernaɓe e leñol men rendi hen fiiɓe haɓe ɗaani joni noon guila nden bagal men koko taño e nder woyndu Allah walli en ngal loggama ngal yalti woodi suka timmuɗo jaggi ete kadi eɗen gandi won golle gollaɗe wonɗo fulɓe jetti saabu so tawi hande a yeehi e nder ferlo mi wiyani Fouta e nder ferlo Jolof oɗon mbano manquede ndiyam nden ko foragel goto walla forage ɗiɗon ladde nden way mawni 400 kilométres so tawi cumu waɗi ɗo ridda neɗɗo e beyi mum e baali mum ha hepto ɗum wara ɗum tabu ndiyam ala joni forage uji nana hen ewa oɗo henna ko wiyeteɗo e joni range filfilio fulɓe kepti gueɗe mumen taw jiiɗa ni ko nawa toyne helkom hepta deke noon neɗɗo yo yiiɗ hoore mum bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe e komin kala ɗo ko onon kalante ewa ɗo noon koko rewano koko sippirno ha yettiɗo oɗon jogui hande yimɓe e caggal leydi ɓe ganduɗa ko jangguɓe moɗon ko ɓiɓɓe yummiraɓe moɗon wawɓe soynanade on yiyande woɗɗude taw wona holko hirtete hande holko wottete janggo ala e ɓeeɗo wona ko hirte hande ko wottete janggo woɗi ɗumen wayɗum ɗo e duuɓi sappo holko yimɓe ñamata ɗo e duuɓi sappo holko yimɓe jarata e leñol famɗata fuyat bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe ko musidɗo moɗon Yaya Alpha Dia e musidɗo moɗon mo gandirɗon tan inde makko ɓurde lollude Pullo Gaynako e wonon nde ɗum inde ne welimi no feewi